S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps, amis téléspectateurs de la Pin TV. On calminama on juurama beltanama no hantini dañi kadi weltare tigui huccide mon émission mon miide mon min goy wadi kala saha banam gorko non hande o dugi kadi kono ala caɗele no tawno machallah dariɓe daraniɓe leñol ɓe nan ɗo e kala saha wadde kadi soutenir émission men min e mon no ganduɗa onon tigui jidɗu monon bandiraɓe mbaɗa ɗo huccite o mo ganduɗa woni Didjidou Mamadou Kébé machallah hande ko fulɗo yontaɓe tan gonɗo yo mo ganduɗa woni Ramatoulaye Rella Seydi Niang Didje mi salminima. mi salminima mi salmini wonande kala yeɓiyankoɓe Pili TV ɗe mbawi wonde e jokɗiwidere kala wonani kam kadi ha joni fartange huccide ma e huccideɓe ɓe ganduɗa hono ko musidɓe kila hanki taw hande arani Rella ma fille adorée machallah hande a ñantima de ɗum caggal ma mi salminima calmina bandiraɓe mi salmini on mi salmini kala mo ndenndumi plateau machallah ɗum kala mbiyo mbima min totti mum neɗɗo foof jungo mbiɗa salmina horndolde naaɓe mbiɗa fawa salminago e jungo mamam Rella mi suusa haalde taw inda e nenam e babam tigui mbiɗa salmina fuutankoɓe foof sa salminani tani ko ɗo tawata men de tani ko ɗo yittinede noon marawde taniraɗo jontaɗo ɗum dagmo yontede ɗum ɗon Mamoudou machallah lester plan les terre comme no komi yiɗen ni l'ami des jeunes filles a salminama Je ne vais pas répondre à la menace. D'abord, assalamu alaikum, Pili TV. Mais salmina tamit par mon plateau Didjidou. Comme bien nous, c'est la première fois mais nous avons de l'idée face to face. Franchement, mais salmina fodal. Ndeysaan ɗum noon hande ko welta tigui dañmi ɗon re tewno on se connaît ko bandiraɓe ko sehilaɓe tigui gonni ɗo machallah ɓe ganduɗa e kala sah so tawi min kuccite mabɓe tan min dañen weltare kono noon ɓe ganduɗa nana e milieu showbiz o no fewi ne ganda nde tawno hande temmen koye ɗum min jewtata hande Didjidou yiide renndo ngo no wayi jiibaɗi ni sukaɓe milieu o no wayni hen min poti yewtidde kadi yewtatoɓe ɗum ko fodɓe yewtude ɗum noon ɓoyata inchallah mamin jandi ɗum halen tan enen gandi enen jogui information e nder émission men mine moon en tottiren information people jewten ko woni e renndo ngo garen kadi ko ganduɗa ko woni tobɓe men kono kadi joljolle kewɗi kadi jiyamoɗo ha e lo motif mo ganduɗa kadi ko gorko mawɗo gandaɗo kadi e nder milieu pular o kadi nante hen foof ma laaɓ so weeli jomiraɗo ɓoyata ɗum noon Samba Ndi hen ƴeewoyen générique men garten noon tigui sawde woldede noon Alifa en gandi kamɓe powto générique o ha weela wiide tan bandiraɓe Didjidou Rella yondude omo ganduɗa woni Mamoudou people aji men hande noon so tawi en puɗɗi tan puddata no ɓe ganduɗa woni Alexia Kanté ɓen noon ko couple ɓe ganduɗa kamɓe tigui pinganno rewɓe ɓe gam ɓe mbawa dañde noon forme jooɗi andi kandi rewɓe joni ne jittan wiyede ɗum ɗo waɗi machallah kamɓe pinganno rewɓe noon ha mbawa change on fannu noon kamɓe noon ɓe nanggama neɓe nanggano ɓe ndewite ko ganduɗa ko woni wadde gueɗe ɗe kantoraɗe ɗe ndewani lawol fewde ko ganduɗa ko woni médic ko ganduɗa ko woni banggal safaro ko ganduɗa wona golle mabɓe ko ɗum tigui ɓe mbatta e sagana ɓe nanguete noon ɓe tawi mabɓe noon ko ganduɗa ko woni pikiruji kewɗi ganduɗa ko ɗum ɓe pikkanno rewɓe ɓe wonni eɓe ganduɗa ko des jet secteur walla yimɓe mawɓe kadi tawaɓe e nokku oɗon ha ɓe nawanoma ni gam hettede Mamoudou sa namdama ɗum ɗon holko addi ɗum e holko saabi rewɓe toujours no mbaɗa ɗum kala mo jiiɗa joni forme mum nana change Dina mo andude joɗɗo a suusa ƴewde suka debbo e mbedda tan mbiyama mbaɗa yiɗma par ce que médecine o yakki ko heewi parfois noon mbaɗaɓe comprendre mais parfois aussi kadi tottaɓe défaut défaut woni hoɗum won idde yonde kam so tawi an ha jaaɗa change ɗa forme ma walla natɗa ka anda min mbiyatmi change de forme o sa wona probléme mais après ko ɗum fotma ko tawtama hen ƴeewa hande tan suka debbo daña 17 ans à l'âge de 22 ans ana yumma saka wonani ɓe camɗi sewde bo wata confa avec ta maman forme o e kadi même haalaka sah si devenu quelque chose wona ko ganduɗa wona naturel so mbiɗa wiyanno jamono joni ko ɓuuri ɗum yakkude ɓuuri bonnude liɗɗi jamono walla santé men hen woni rewɓe kadi ɓe gandantani kamɓe gonɗi hoɓe ɓe hande naturel no woni mi yidde ko ganduɗa hay goto anda no waata e ma nanduma e ɗum ɗon franchement
moƴƴani e sadi ngol e sadi mbaɗo dijiddu gonɓe série ji comme mine goɗɗo e goɗɗo dañat probléme ɗum ɗon probléme o dañta mbimaɓe adde suusa daraɓe e bedde mbiya hande non sa yiɗi joni ɓen saɗa humana debbo kam ko ma gacca ha jiida e ma walla duttoɗa fuura sukaɓe wadde naturel ɓe nan toon DJ holko miijiɗa e ɗum e holko cikkuɗa ko saabi rewɓe no mbaɗa ɗum eyyi aɗa andi mono wi ene wonkino ko wonani onata wonde ko wonno ko te o weela kala ko weeli wajjikino te kala ko wajjikini weeɓa sonngude noon fulɓe kewiide kadi aussi hande nayyi koko mbatti yardude laaceji gacce baratnoɗe koko natti fawnide saabu ɗum hande ɓuuri musdeɓe hen foof ko sukaɓe ɓe jaaha ha ɗo gandanɗa hoorema ko kamɓe joni koye mabɓe yumma kamɓe joni koye mabɓe baaba kamɓe joni koye mabɓe tigui rigui joni kilifa sabu ɗum mone iblis halfi kala mbaɗa ka fotani wadde golloɗa ka fotani gollude kadi yimɓeɓe jeehi ha ɗo gandanɗa hoorema kopporeje ɗe eɗo banggue matériel o taguiɓe wasde ndimago mabɓe ɗum en jii ɗum ɗon saabu ɗum ɓen ɓe gandanɗa hoorema joguiɓe ngal ɗon gollal ene golla ngal ɗon gollal holko ɓe ɗaɓɓite hen ɓe ɗaɓɓite hen ko kopporeje tigui ɓe ƴewani conséquence uji ɗum jogori addude janggo e jaam ɓenne waɗoɓe ɗumen ɓe ko yidde jogade forme moƴƴo yidde yodde yidde jogade ngari addana jomum yaade en waɗaya ɗe ɗon gueɗe tigui fowɗon junggo ma rellama fi yidde yodde yidde kadi kala jiiɗoma foof yooɗe mo hokkuma kalis no heewiri ni no Mamoudou wiiri ni no DJ wiiri ni est ce que wona ko kamɓe worɓe mbaɗi poussé rewɓe wadde ɗum bon min mbawmi wiide ko janggumi hen ko woni ko kala ko mbaɗɗa saabu gorko janggo so hunde heeɓima hen gorko o yahan oppuma sel hande sa wi a fewri tan hoorema saabu gorko par ce que injection meɓe mbaɗata o kadi il faut yimɓeɓe ganda kamɓe délit moɓe nanguira o ko ɗum ɗo anesthésie moɓe mbaɗanta yimɓe o c'est interdit et c'est très forte donc so waɗanima ɗum jangga e jaam par ce que min jii vidéo uji ɗi ganduɗa yimɓeɓe kollete affaire o après effet secondaire mo waɗata o no heewi après tawi ko gorko tan no mbaɗɗama gorko ma oppa yaha ƴeewoya goɗɗum ala ko waɗi aɗa waɗa kay question ala mais worɓe waɓene Mamoudou e DJ kamɓe hande debbo jontaɗo so wirtima ɓe mbiya oɗe nanɗani e faji debbo ne wawi yontede taw wona e jiidal mum ɗum yontede ko ɗo wayni Fandie. onon mbaɗi poussé rewɓe ne mbaɗi ɗum no wimani mi jaɓani ɗum no wimani il faut gacce an hakkille saabu ɗum aɗa andi aɗa waɗa hunde sagane tolluɗa hen nde jaaha ɗo no duuɓi sappo walla duuɓi joyyi formation change complètement te so tawi neɗɗo o yirnoma wonde ko caggal joɗɗo walla yirnuma wonde ko yesso joɗɗo so natti yidɗo ɗum o yahano oppuma ɗo wima wonde ko malade ma ko eko malade ma ko so ari suɓa ko malade ma ko tigi gacce hen ko jokko yen ko malade ganduɗa ma ko woni pippalaji men ƴeew yen o mo ganduɗa woni Baye Fall en gandi Baye Fall noon ko jowo théâtre gandanoɗo no feewi eko ganduɗa ko woni série wiiri wiiri Baye Fall mo ganduɗa jalnano yimɓe hewɓe konko noon o waɗino ɗo conférence de presse makko mo holti wonde tigui ko dañnoɗo probléme guite o wattino ni yiide no hanniri ni caggal noon goytalde woodi ko heewi noon saabi noon o mo ganduɗa woni Harouna Moussa Dia ƴettimo en charge ha waɗama évacué to ganduɗa to woni to Tunisie ñande mardi 31 août oɗo ɓennuɗo to to ganduɗa to woni to Tunisie e sanga 23 heures nden tigonowa biyemo ko kuppa foof moko fewna ha fewi itti kadi 500 000 totti muɗum ko ganduɗa ko woni argent de poste dépassement acci galle mum eko joguirto e foof kono foof noon koye ballal o mo ganduɗa woni Sokhna Aïda Diallo kono yiyama no réseaux sociaux ji kala Sokhna Aïda Diallo waɗa titré comme si que ko konko ƴettimo en charge holɓe mbi ko almuɗo Sokhna Aïda Diallo ne jokkodirmi mo ganduɗa kañum tigui newno kaso hono Seykou Dia holliti tigui noon ko titrage uji tan kono waɗirani kadi fewani Fall artiste bi yëngal Sénégal ci wàllu bët yi moom wax dëgg yàlla sonaloon na ma trop mais maa ngi am yaakaar nag ci faj mi may faj nii fii ci Tunisie Arouna Dia nag am naa fu may tàmbalee ci li ma koy sant mais aw ma fu may yem Arouna Dia merci yàgg sa njaboot yëpp maa ngi leen di nuyu waa Fouta yëpp mboolem tukulóori Sénégal nuyu naa leen ndax yow di nuyu waa Burkina bi nga bokk maa ngi lay bëggee bu baax Dia ndax yow yoroo sa teraanga rek di ko dugal ci ay caaxaan li nga am lépp ci àdduna def naa ay recherche ñu ni ci lu baax rek nga koy def kon yàlla na la yàlla fay lu baax li ngay def di nuyu Cheikhou Dia sa frère sa rak bàyyiwuma benn yoon mi ngi may topp guddeeg bëccëg Cheikhou Dia moom itam awma fu may yemale ci santam maa ngi koy bëggee bu baax poste bi ñu ko teg daal mi ngi football normal di nuyu tukulóor yi Sénégal yëpp di la nuyu ak Arouna Dia suñu mbokk maa ngi man Baye Fall kontaan naa ci yow trop dinaa nag dama ko ñaanal dama koy wax ni ko yàlla na ko yàlla may fa mu gudd ak wér-gu-yaram ndax ba yàlla mi wut moom Iran mu am ko yàlla na am yàlla ci li muy te xam naa ne dana ko am ndax lu baax kenn du ko def di jëlee lu bon yépp di nuyu Sokhna Aïda Diallo nag
wax dëgg yàlla bu mu ñëwee Sénégal ak jàmm danaa ko dem seeti ko ndax jigéen ju man góor la jàmbaar la jigéen la waaye jàmbaar la. holno jiiɗon ɗum hannde site uji ɗi goto fof titrage wela totata information ngaji parfois ene yuniti tan guiɗe dije eyyi ko noon tigui rigui min noon ɗon e yiyandam mboɗo feeli ɓen ɓe gandanɗa hoore ma tigui rigui ha joni ko kañumen woni ɓe ɗum rewe juuɗe mumen ɗe ne tawno so tawi neɗɗo waɗi ina moƴƴi haale wonde ko neɗɗo waɗi ko janggo e jaam on mo gandanɗa hoore ma jiiɗo ɗum o wawa ñembude hen kono so tawi wonde mbaɗone Harouna Moussa Dia ina tottira fodde wande hono noon Pili TV ene foti yiyede hen ene foti yaade ene foti hollirde ɗum ne tawno hande so tawi ɗum waɗama e ɗemgal niiniwal gongal ma wot famɓe ma wotɓe paamani kono hande pour ɗum wawa laɓɓude ko hono ni hen no wawata laɓɓirde yimɓeɓe ganda exactement ɗum ɗo ko bayfal wullanno jamma e ñalawma pour yidde yo yimɓe ƴe wallu ɗum ne safrori dans ce cas ko ɓiɗɗo pullo waɗi ɗum tigi te ko gowɗo wadde ɗum ɗon ɓooyi ɗum waɗi noon c'est très important 2016 somin juumani ɓooyi wadde ɗum saabu ɗum hande won hewɓe ɓe ganduɗa hoorema joguinoma ɗeɗon caɗele hande ko kanko dari itti waɗen jawdi makko kono ko sabu waɗi sababu kala ko sababinade moƴƴa sababude Aida Diallo tigi ɗum taguimo wadde ɗum ɗon kono noon yo yimɓeɓe paam hayso woni sababude Aida Diallo ummi koye poos makko tigi te aussi mi yeeɓi ɗum hunde nde kalis o rew koye Sékou Dia kalis o rew koye Sékou Dia mais ko Iran dawtortemo ɗum ɗum aussi c'est très important yimɓe ganda ɗum d' ailleurs que yo yimɓeɓe paam bayfal ballal Allah e ballal Harouna Moussa Dia ɗum taguinoma joni yaade toon pour ene safro guite mum de ɗum noon yo Allah rokkuma cella kono tigi rella bon min no haaldini tan peut être hay seɗen kaala e pular men bon hol wonmoɓe fadɓe volontaire kaala e olof par ce que wuuro ngo presque olof yimɓe fof nani hande sa haale pular minen mi haale olof mi Harouna Dawa Dia moom mo dimbali Baye Fall mu dem par la grâce de Sokhna Aida mais pas taalibe Sokhna Aida pas jëwriñu Sokhna Aida pas dara Harouna Daouda moo ko def donc dañuy nit da ngay nekk il faut être reconnaissant en fait bu la nit defaree lu baax da nga koy wax gis naa vidéo Baye Fall mu ngi remercier mais pour nit ñi xamandoo ko noonu ñu baal ma tuuti ci benn 1 minute bu may wax loolu pour nit ñi xamandoo ko ni Harouna Daouda moo ko dimbali ci poosam si lan Sokhna Aida moo ko wax mu dimbali ko te yàlla rek tax ndax yàgg na ko def kon mu ñu déggandoo ko noonu tigi konko Baye Fall ne waɗi vidéo mo yettowmo ganduɗa woni Harouna Moussa Dia Mamadou d' abord sonano Baye Fall yàlla walluma wayno koy mais min information mo daño ko non tan dañine ko Harouna Moussa Dia woni min nañnoɓe d' abord danmi koɗa no wiyete la première dame Marème Faye e télé tew aussi kadi mbo iranda waɗi o min ko ɗum nannomi mais bon gartan tan koye caggal mum seeɗa artisaɓe pourquoi joni artiste kam woni totta exemple mi wonɗa koye série aɗa woni série sa jiya Allah waɗima a sellani tu obligé gona koye caggal yimɓe aɗa ñaago est ce que exactement koye mbatta kono dañirantaki ala non hay so wona a sellani sax joni a yiyan artiste daña probléme yobde location te aɗa yalta wuro gesto mo waɗi o te kadi ko haali kono dañi sens pourtant hande tawna ko goɗɗo e jolfo waɗi ɗum aɗa yumi site internet partout mais pourquoi pas Pili TV woɓɓe mbaɓe noɓe ganduɗa ɓe gondi ko leñol ngol mais c'est ça ɓe mbaɗi ɗum kono émission mine men ɗo ko ɗum tan joƴƴini ɗo fof laaɓan c'est ça ɗum noon ko wiide tan omo ganduɗa woni rappeur compositeur hono Djibril Mbaye Fall alias Bril noon probléme makko e Dieynaba Balene gani minen bandiraɓe foof tiniri ɗum caggal noon ko Dieyna jaggue noon 7 oɗo ɓennuɗo konko noon Dieyna o saaha o accitama kono noon ko 6 mois tigui nelnayi konɗa ko woni caggal makko taw noon ko sursi actuellement omon galle makko en keeɓino ni ƴewde no jokkodirte makko gam wawa arde émission peut être ko après wonata pour l' instant ni wawa haalde no fewi kono wiide tan probléme o no yarini ha lujji ɗi keewi heene foof ko hen ndi min tumnoto hamin ƴetta ko ganduɗa ko woni temmen hande ken poti yewtude ko woni milieu showbiz o Mamadou DJ Dou Rella hande so wiya milieu showbiz o woni e banggal théâtre o banggal musique o banggal culture ko partout hay promoteur uji e foof hande yiyama ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe ganduɗa hande à partir de 17 ans 18 ans 19 ans heɓa warani dañde 30 ans luwa cuuɗi mumen gona hen ne dogna auto blix ɗe ganduɗa jinnaɓe mumen guuri ha ma e ngala ɗum ɓe gonɗe copain ngaji mumen e même galle e foof ko saabi ɗum ko yimɓe foof nana namdo ha joni ɗon ki famde holko addi ɗum mbete ko needi ndi
jinnaɓe nattinede sukaɓe no hanni ni ɓe ko sukaɓe ƴetti laawi koye mumen rella min dal mi ronki femme. En tout cas min je blâme les parents de Dieyna franchement parce que mi wa jogade ɓiɗɗo debbo mi anda o dañi 20 ans mi anda je sais pas parce que hande ɓe mbima 18 ans janggo 17 ans goppama omo jogui appartement mo yeɓanta hoore makko kala ko yi omo yiiɗi dernier téléphone omo jogui o liggahi ɗum o ɗum toytata kalis o sa jogimo ɓiɗɗo debbo a daran ɗum ganda to pawramo ganda lawol ngol pawramo o yaha par ce que enen fof ken rewɓe en plus yimɓeɓe kadi joni koɓe complexé tellement que hande mi yi Fatou jogui ɗum ɗo janggo minen mi waɗan feere mi daña ɗum holno Fatou dañi ɗum mi anda Allah hokkimo dokke Allah ne woodi Allah hande ne wawi waddudema e neɗɗo mo ganduɗa ne walluma te Allah tan tahi taw wonani bonnuma wona haydara jiya ɗum ɗon fawa hen yitere ma janggo e jaam ma waɗan ko boni forcément sa jaɓani liggade a waɗan ko boni. mais Mamoudou est ce que wona kadi ko wiyete ko ni so debbo bonni tan ko gorko jaafoɗumi konngol ngol kono heewi wiyede hande rewɓe hewɓe hande ko sukaɓe ganduɗa haydara kono ko worɓe ɓe mbatta ɓe impose soit ɓe mbatta ko ganduɗa après wontuɗumen ko ganduɗa ko caɗele dawa mbiyami ko wasi andude ko gonɗa ko parce que affaire Dieyna o kam kalmen ko on kaltami ko hewta quoi par ce que woni koye justice gaynade mais mbeɗa tottami fo ɗo ko gorko ko gorko non mais c'est vrai neɗɗo sono gondi hana makko mais somi wonno juge mi wona ha mi jagga Dieyna au fond complice mabɓe no dañi hen aɗa wonde sukorde ɓe jaran ha moment goto bon y a des querelles andi dañi handicap joni mbaɗa barrage hakkude ko dañno ko caabi appartement makko Dieyna dañno caabi hono waɗi a dañi caabi appartement sukor ko non non mais attention non là je blâme le gars moi même si je blâme le gars mi jaɓata par ce que aɗan ko tahi mi jaɓata kamɓe ɗiɗo ɓe gujji téléphone aji mabɓe kamɓe ɗiɗo ɓe jeehi justice soko gorko yeehi justice enquête ene waɗe enquête taw anda ko kanko enquête ene waɗe ha nangga e jungo ma mais attends min Bril e kongi mum jafoɗon mi labbitinde seeɗa Bril wi e kongi mum andano ko Dieyna woni caggal haala kam so andi ko ɗum o watta plainte o ko ɗum Bril wi non min ko jiɗmi haalden en fait min ko jiɗmi addude hen tan ko wiide wonde mona heppani arsugo mum so renaki wujja te wadde insiste kadi Bril wi yarlimomo yaafimo jokka mona heppani mais pourquoi ça mona heppani awa nande hande non ande mbawa dañde probléme minima Didjidou hande janggo ganda boy non mi mawo mi yaafani te vertu mira ko an e Didjidou a wiyani an e couple les relations entre couple et relations entre amis c'est pas la même chose mami aro hen mais comment tu peux être en relation avec une personne joni ñëw d'ici ça fait même pas 40 ou 72 heures ou une semaine ngata caggal mbiyama non mi yaafani parce que tu as regretté parce que so debbo ko wujji téléphone ɗum Bril téléphone uji mum ko wujja wonde téléphone Dieyna no wujjani Dieyna waɗirno ɗum ko jalousie par ce que wi ko omo teski wonde peut être omo wondi rewɓe woɗɓe omo waɗa vérifié e ɗen ko ganduɗa ko woni téléphone uji makko téléphone uji ɗi jiyaka noon après o wimo yo wat porte plainte nden o yeehi noon ha o teska wonde woni caggal haala ka kono Dieyna konko wine kadi wujjani téléphone o waɗiri ɗum pour wadde vérifié ko ganduɗa ko o alano motif pour wujjude téléphone o min ɗo jiɗmi arde hen par ce que mi tawtere d'une part holko tagi wiɗo mi tawtere d'une part par ce que aɗa andi so tawi a jibini hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo ko pasiragal woni ɗon te moni kala ma namde janggo e jaam holle gaynirnoɗa ɓesgu ma ɗum waɗi noon so tawi wonde a jibini ɓiye hay sinno ɓiye o woni ɓiɗɗo o gandaɗo ɓiɗɗo nanaɗo a tant que o tolnaki ha ɗo gandanɗa hoorema omo wawi joganade hoore makko gurdam makko an koye ma waɗi surtout ko ɓiɗɗo debbo ene fari dans ce cas noon haade ɓiye heeɓi caɗele hande Job Isaac eɗen gandi hakkude makko e Dieyna enen fof eɗen gandi Dieyna dañi hen ɓinguel Job Isaac ha rutima dañen probléme kono hande koreji Job Isaac dañi ko jaari dañi gonga e dow Dieyna e joni yimɓe fof nana mbaɗa lamlama est ce que ko cukalel nguel haalatno ko taw ko gonga est ce que ɓiɗɗo o ko ɓiɗɗo Job Isaac to dago par ce que ɗum ɗo fo yimɓe ça veut dire que hay sino so tawi Bril ene jogui faute gorko ko gorko tan il faut qu'on se dise la vérité sabu ɗum hande so tawi wonde Bril ƴettimo en charge wino waɗamo produire dans ce cas addimo e nder appartement mum quelle base voilà ɓe gondi non ça veut dire que foti fo e hoore mum nana e Bril il faut qu'on se dise la vérité mbiɗa amo dañi parent hay voilà saɗa walla goɗɗum dañ ko ganduɗa ko yo jinnaɓe makko jooɗo kal mbaddaɗo e makko mais non tumi ko relation daño hakkude mabɓe d' abord jinmiɗo ko produire nana dow
kono produire goɗɗo nana less ɓurɓe mo wadde yello ɓe mbaɗa produit ko wona non produire goɗɗo nana less produire ɗon ko parenthèse wonno tan min ƴewta seeɗa tan nde tawno waktuji amen nana gasa kono e milieu showbiz o hannde Mamoudou no sukaɓe mbayi hen goto fof hannde ne yiiɗi yaltude série ji ne yiiɗi wadde émission ngaji ne yiiɗi andede ne yiiɗi wadde siiw nana e tiktok uji nani fof pourquoi sukaɓe hannde ɓe jiiɗi buzz waji wenne ko siru jammi borom de ganda te kadi dañ ko ganda pour min mbaɗen ko promoteur uji kamɓe mbaɗa mi jotomi toro hande hidde yaltude télé mi sikku tan sa ƴeewi tan galle ma to acciniraɓe ma walla ɓiɓɓe ma eɓe ko ganda a fotaɗo wadde suka te sukaɓe promotion canapé ji kadi sone heewi hen non ɗum woni base ko partout promotion canapé ko partout ɗum woni base an aɗa joué théâtre déjà scène mono ɗum ɗo mono to yahanno mi yiiɗa wadde publicité scène o won scène mawɗo goto théâtre mono no yaha hen aɗa waɗa joué théâtre en pulaar et en wolof an kam a meeɗi ɗi fof aɗa andi no wayi hen a yi rewɓe no mbaɗata hen ni mimami promoteur aji ala maison de production mo ganduɗa mbiɗa mbattama chantage ala mais jiɗumi ko gandu jiɗumi ko sukaɓe rewɓe ganda walla non gorko e debbo so je veux dire yaltude télé walla dañde buzz dañ ko adi ɗum dignité la dignité la personnalité ganda an jimawgo taw ko de l' argent a wawi dañde l' argent promoteur il paye pas ɓe jopta non sérieux il ne paye pas il te donne que de transport ko ɗum ɓe mbettama mais no aɗa ɓuuri ko caggal min mbiyanmi ko wayno koyno Dj Dou en ganda kamɓe ko jontaɗo mbaɗo no ma sœur yalti télévision gotol joni kanko wonde caggal no waɗa finance suka debbo ko ɗum wanni joni sukaɓe reɓe ne mbaɗa ɗum je dis que une porte d'ouverture voilà porte d'ouverture parce que wona promoteur yoɓata wona télévision yoɓata ɓe kono ko yimɓe yeɓoɓe merci on a c'est la vérité mi haalma goɗɗum la plupart des gars qui sont riches aujourd'hui ici kamɓe goni derrière les filles kamɓe goni e caggal man j'ai des amis mbiɗa dañi copinaɓe ganda non mais minemaɓe waɗi minemaɓe puɗɗondi jeewo quand j'étais à Diewo c'est d'autres séries mais hande ko 4 ɓe jogui ɓe ɓurani kam caché au niveau des promoteurs mais quand no mbaɗmi échange mabɓe il y a des hommes qui sont sur le plan de sur l'état de Macky Sall là comme goni caggal non mais bien sûr showbiz lañu wax showbiz bi lu ci nekk ko woni ko hen neɗɗo waɗum haalde la plupart je dis que c'est les politiciens et les hommes d'affaires mais ɗum ɗon ko deuxièmement jalta télé ɓe jiima et deuxièmement vous les filles heɓe ko ganda ko wasde andude mo gonɗa o min neɗɗo wawi wonde mi totte kalis wawa wonde mi yeyde goɗɗum ha mi yeeye dignité franchement dis-toi kam ɗo jaltuɗa ɗo ɗo goppuɗa ɗo mais en 48 heures en 72 heures en 20 en une semaine tu es devenu riche pourquoi attends-toi à autre chose attends-toi à autre chose non man moom min en personne mais rella aussi est ce que hannde minen rewɓe yontani ƴewten koye men par ce que kala mo kalda e worɓe wiyema debbo nati ɗon de valeur e rewɓe mum sababude kaalis non non min ɗum no muusa kam no feewi e ko ɗum woodi kadi mi wawa salade ɗum ɗum ene woodi ɗo mi wawa salade ɗum par ce que min gandumi ko hoore mi yanda goɗɗo hamin gandi showbiz o ko woni hen ko mais hande min pour min haadema fadde ɗo gorko goɗɗo ne aratma de cikkumi ɗum ɗo mo mbaɗa wadde rapporté par ce que a yihi a yaaji si y a des promos canapé hol justice sababude promotion canapé oui mi yeehi mais après y a pas de suite par ce que mi wiyatma carrément ko waaji o il n'a pas violé min o waɗanimo wiyanimi mais o waɗatno ko suhaɓe ɓe gondunomi quand je l'ai su mi ƴettani avocat ƴami directement pour porter de plainte wa min honno avocat mabɓe honno avocat mabɓe mais ala résultat par ce que ɓe mbi ham ko o waɗani ɓe violé c' était à leur propre gré donc mi wawa hen haydara min noon hande min dadam dow kala to beelammi darot kala to beelammi joyan holto fawi contrat mi jonta hay goto dama lay jox passe mi jonta hay goto armi hokkuma bottari nana gallamen kassari nan toon hirande nan toon hande a wawmi yobde mi par ce que min gandumi ko business am saɗa ittami business am hande aɗa nawami goɗɗum yaho somi hooti galle hande mbiɗa jogui ko nawanmi ɓesgam min ko ɗum gandumi kala nodduɗomi téléphone kamɓe foof répertoire am no way hewde ni kala nodduɗomi mbiyanmami ko lomay fay ko joɓata ham guennen ɗum wi kam est ce que sur les 100 personnes star goto noddi kam no pour yami mbaɗ clip kalanmomo wi kam ko yaɓata min min yahata merci je vous en prie neɗɗo kam wara valoriser hoorema joni tanguen tan émission o gasine taw no waktuji jaafoɗon tan Dj mais min alani tiktok o a yi sukaɓe no mbayi hen ni mais min so tawi mboɗo ara hen exactement
min won fannuma gardani sabu ɗum hande en jeehi ha ɗo gandanɗa hoore ma yeɓoɓe ɓe e koye men jiiɗi ko yeeɓede sabu ɗum a yahat ha ɗo gandanɗa hoore ma aɗa haalda e neɗɗo 1 2 3 wiyamo wonde tinno wallam jinmi ko jour de théâtre nannam hen holto gonɗa gonmi ko Fouta so tawi a paari pour walludemi kay ene jarnimi déplacé ade mi ara jomum namdata komo condition ngaji ɗi namdata komo holno woori kañum ko yo feeñ tan joni noon anni e mum e ndeɗon feeñji e nder oɗon buse noon ko hen jomum wawata profité so tawi aɗa jogui ngari so neɗɗo yima e nder oɗon tuma keeɓa wona certain contact uji e nder oɗon tuma aɗa wawa hebde hen koppareje ɗe gandanɗa hoore ma aɗa andi mi anda holyon série kono série jeewo kam kala jour hen ko yoɓa eyyi walla dandema dow min so welnomi yo piindi liggatomi mi waɗi maquilleuse pour piindi e jeewo kono jour mi kadi séquence uji jour mi ɗi tan kam darniɗo samba gotel pour o yaɓa kam jour no yaɓata min de taw kesseur ne naati ko konko konti yaltini ni non mo yoɓo série jeewo kam kala pour widema parfois comme no mbiɗani neɗɗo andan liggey ma voilà ko heddi ko noon enen noon surtout enen e nder men enen fulɓe il faut ko ma tinnoɗen feewi sabu ɗum woni ko il faut par ce que joni puɗɗiɗen nadde e oɗon showbiz kono sa ƴeewi e nder oɗon tuma ne natirɗen hen ni pour yimɓe mbawa hebde hen ko jiiɗi hebde hen ko caɗele wonata sabu ɗum battodiral guite ngal ene heewi le 1 te le 2 aussi en cuwataw yaade hay nokku moni kala wiya wonde hankkadi wona e gufnade kala jaltuɗo télé lawol gotol sikki wonde ko kañum ɓuuri heddinde dans ce cas ɗum ɗon noon so tawi en goori hono noon en mbawata yettade ɗo jiɗen yettade ɗo tigui émission o jokkete prochaine fois par ce que le motif Amadou woni foti yewtede ko vendredi garto inchallah galten hen tonga tan mi uddane tawno waxtu ɗum ɗo gasi voilà min kam tonguirtumi tan ko wiide yimɓe yo gartir hakkillaji e nder koye men kadi aussi mi haalino mi wino wonde ko reɓata ko ene wawi yettade ha e nder men ko heddi ko noon par ce que kala ko ari so woni actualité heewi haalede koye ɗemgal olof so haalama e nder ɗemgal olof noon sikke wonde ko jolfuɓe mbaɗata ɗum kono paame les plupart haaloɓe olof ɓe ko kamɓe goni fulɓe ɗum noon ina gasa wonɗo médiaji mabɓe jetti wonɗo médiaji men jettaki kono noon so tawi eɗen keeɓa émission ngaji mbaɗi wonani henna ko heewi nana ubbi eɗen poti ubbidde rendo men ene foti wawde renade ne haadirni henna ɗum noon ko weltade e émission o weltade kadi aussi e joddade e ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema ko joom hakkillaji en so tawi jomum haali tan ne tawno kala ko umme hakkille fartata koye hakkille kono noon kala ko umme ɗemgal haɗa tan koye nofru ɗum noon bandiraɓe musidɓe beltanama haw merci Mamoudou Tongo émission gasi welti invitation kadi ko ɓeyɗenmi koye tan min gonmi koye showbiz woni ko garɗo hen foof ande ko namma hen te kadi gonɓe hen yoɓe kaal gooɓe ɓe gonanɓe hen taw yoɓe kaal ko woni ko hen sa woni e nder liggey haal jiɗɗo hen nadde ko woni kon inconvénient woni ko woni ko hen oɗo dañi ko wonani kon exactement ganduɗa so ari kanko anda ɗo fawde koye ngal franchement mi weltima kadi te kadi émission ɗiɗo no moƴƴa seeɗa mbaɓe no min ɓe ganduɗa pular mabɓe yarani noon ɓe naata émission mbaɗi ni tigui merci Mamoudou rellama fi holko gudditta bon mi wiyami ko alhamdulillah tan o yettere Allah mbiɗa welto kadi invitation he eɓe gondunomi e plateau o machallah à la prochaine inchallah bisa merci rellama fi Mamoudou ko jontaɗo Mamoudou keeɓe wondude e Dj Dou vraiment mi weltima no fi huccidde e moon e émission men mine moon émission mine men noon mbawa gasta min kala ko ngara ko woni information musique omo ganduɗa woni totti joom yerju pousse totti mo ganduɗa nan ɗon tan e mo ganduɗa woni safra enen wawde préparé ko ganduɗa ko woni clipaji ɗi patamna miji après clip o mami garɗo ɓe kuccita yem so weeli jomiraɗo ɗum noon abda MC min haaldema ko omon e lawol so ari inchallah min mbawi waddude émission o mo ganduɗa noon woni bandiraɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe gonɓe e milieu showbiz ha gonɗa ko woni musique so weeli jomiraɗo mon wonɓe recevoir e nder émission mine moon on jarama hande émission o noon kokkumini momo ganduɗa woni Aboussi gorko mo cempen to fe gorkoko merci a jarama onon bandiraɓe kala vraiment mi weltima ha prochaine fois inchallah merci